namdal ɗimmal ngal holko saabi Macky Sall waɗi yimɓe ha heewi kono hay goto tan yaƴaki Fouta mais Macky ko ittani gueɗal haalpulaar de banggue nomination et gouvernement et direction générale de société et PCA et conseiller de ministre chargé de mission conseiller technique et député et conseiller économique et social assemblée nationale haut conseil mais gueɗal fulɓe jogui hen ngal hay leñol gotol ala ɗum nder leydi sénégal toon banggue hay goto wawa wiide Macky Sall dande e nder haut conseil mumen goni yo komin temedere capanɗe joyo hen capanɗe jeetati e jeenayyi ko ɓiɓɓe fulɓe sur les 150 à l'Assemblée nationale eɗen jogui 52 députés pullo sur les 160 sur les 165 ɗum hay leñol gotol ala ɗum toon ko joguiɗen directeur uji généraux fulɓe e nder appareil d' état hay leñol gotol ala ɗum yerumum tan ARTP dokko fréquence uji radio ji o nde Macky Sall laaɓi ko ceerno Alassane Sall idi o lomtini Aboulo o lomtini Abdoul Karim Sall hande o lomtini lisu ko dungural fan tuggude ko laaɓi fade hande hay leñol gotol jooɗaki ARTP sona fulɓe ko laaɓi ko o waɗi ministre uji tati des ministres des transports et des infrastructures terrestres ceerno Alassane Sall woni le premier ministre des transports mo Macky Sall dumi rewi hen Abdoul Elimane Kane Dioum général Sall jeeya ko Demet rewi hen Abdoulaye Daouda Diallo le directeur des routes du Sénégal ko Sinthiou Garba Nadio Kadidou Camara nayi jardani laateji les maires gonɗi fi men hay goto hen hoɗani Fouta les présidents de conseil départementaux hay goto hen hoɗani Fouta kamɓe fof ko cadre uji l' état wonni Dakar gurɓe Dakar baɗɗe gurɓe men Dakar enen desi Dakar enen jibini toon hay ɗum men jara Fouta ko ɓen gari puuti fuutankoɓe kalis coodi basal fuutankoɓe coodi majjere fuutankoɓe kandini fuutankoɓe e t-shirt e casquette e temen nayyi walla temedde jeegom fuutankoɓe jaɓi handinede ɗum cikkanno ko solution taw wona solution hande sa ari Fouta aɗa addi projet de développement ɓe mbiyatma kaka ngaɗo ɓaara addani kalis dokkuɗa donc kala ko Macky Sall wawi wiyede jurnoɗe défaut ji fuutankoɓe ɓe Fouta ɓamtatako so tawi ko haqqillaji hande politique goɗɗi Fouta ɗi wawa ɓamtade so tawi ɗiɗo haqqillaji jaltaka so politique yama tan ko widude kalis sa addani kalis min galayma haaju mais mi wiyama noon mboɗo addi 40 postes de santé mboɗo waɗi proposé Fouta fondation Rothschild de France ene waɗa fonda financé 40 postes de santé sababude fittadam e nder Fouta ça fait joni lebbi lebbi sappo e goho ɗomi doga e nder diaspora mboɗo dogi Fouta beele guure ene jaɓa ala kuri jeego min jarata jaɓi wadde ɗum kala ɗo ngari min gadduɗi programme uji ɓe mbiyata ko gaɗa kono moƴƴi kono minen de kalis min jiiɗi te kalis o somi hokkiɓe jeno on kadi ɓe gara ñagoɓe kalis min mi hokkata kalis han min ko peeje développement jogimi kala mon rewa yam ko peeje développement so yiiɗa faire développement nde o yaado ko kalis mi mela kalis ko ɗum ɗo wari en donc waɗaɓe ɓe hay goto hen ala haqqille to woni ɗo hutoro ɗon gam yeeƴade caggal ala woni kala woni ɗum ko yo wuuro yo dañ gila makki ɓoccitata ɗum ɗo lefti en ɓaɗa ɗon fuutankoɓe eɗen puntama goho en puntama ɗiɗi en puntama tati Allah alhamdulillahi noon ɓaari fuɗɗama waɗede manifestation onon fandare Fouta nder diaspora en puɗɗima lawade ene wawi kamɓe les hommes politiques ɓe kula par ce que sa yi eɓe mbaɗen ko mbaɗaten ko c'est que ɓe kulani hen ɓe kersani hen eɗen gosiri tan neɗɗo ko sabu ko bandam walla so addi kalis mais bande so tawi ala e ma haaju so dañi ala e ma haaju so artema janggo ferunde bona wiɗum yo fawamde pourquoi aɗa continue wiide ko bande taw kanko ala ko nafatma il faut fuutankoɓe battuɗo haqqille namdal ɗimmal ngal holko saabi Macky Sall waɗi yimɓe